ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to pete nguya cikkite lugge jongi sinci jongi jam ɓuri ko on waktu yoni hato nanka fm galoya haalirde galoya e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal teskama hanki dakar ziguinchor yo gay nokkuji goɗɗi kala fitinaji kewɗi seppoji ɗum ko caggal nde yeni hanki ñawore Ousmane Sonko duuɓi ɗiɗi e kaso ko wona ɗum ko wonande jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu holliti pittali jeenayyi keddima e ndeɗo hen fiyande wande hanki taw koye seppoji bonɗi e nder leydi ndi to leydi Mauritanie teskama seppoji bannoɗi kala ñande altina talata hoɓɓe hewɓe nanggama e ɓeɗon seppunoɓe won hen nangga ko Nouakchott won hen koto Zouairada won hen koto Nouadhibou kono kadi hewɓe hen kollitama koko nawtete leyɗele mumen to leydi Mali campagne ko fate banggue huma jarribu ko hande jamma fuɗɗoto pecce jamma taw koye heɓanade ko wiyete référendum sumgoji min mbitel tijjaɗi 17 nduɗo hen lewru to leydi Guinée Conakry Ibrahima Diallo dillowo e cetal FNDC hanki haɗa yaltude leydi ndi toon to bawol laaɗi diwoje ngala Conakry on police holliti o woni koye jimadi ñawowo leydi ndi kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso RD Congo ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo hen na lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma kawisaji mawɗi gorelte ko haakono haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa hewɓe cettima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen joguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu jaaɗor jooɗo ha ɓooya ronka tinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade gam jaadgol ɓandu jokkodire gorelte joguiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yo gay ñabboji sa jokkodire gorelte ma yiito en hoorema ha mbiya alhamdulillah sa yiiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorelte ya so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangane 49 18 81 13 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00 221 77 428 85 88 so tawi koto leydi Gambie gonɗa jokkodirta koye koddanene Abouba 00 220 282 29 43 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko jaam tan woni muɗuma ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi
donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkudire ceerno Djiby Sy ma yiito hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde nonne kadi diabète e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala. ceerno Djiby Sy laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo a rokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno Djiby Sy ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ene nelde e kala bangueji ene itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗu, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno Djiby Sy ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno Djiby Sy fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nettek. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde ɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ha mbawon lardinata mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba jagorɗo gueɗe nder leydi kame dia cingol laamu woni on Antoine Félix John hanki waɗi haalande muɗum sanga pecce jamma e nder ayaw nde leydi Sénégal woni RTS ne ɗoftimo Abdou Karim Fofana jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngu woni kadi jagorɗo jeygu leydi Sénégal ne wonde Moussa Bocar Thiam maire mo Wourossogui jagorɗo télécommunication hankino wo sakti konngudi makko ɗum ko caggal ñawore hankinde taƴana ɗum Ousmane Sonko duuɓi ɗiɗi e kaso. ɗum noon ko gam hutorade hakkille oɗo hen suka debbo ha wawi lombude hen konngudi kala ko kalɗa wonde a gonɗintake ko kalmi ko tan ɗum woni ko yahata nde ñawore noon caggal nde yani filñitare mawde waɗi noon e nder Dakar yogay leeɗe ha tenti kadi toon to Ziguinchor yogay nokkuji goɗɗi ko wayno Mbacké to Thiès ha faynma to Kaolack seeɗa e Mbour ha toon to Saint-Louis seeɗa e muɗum waɗi seppoji kono kadi Dakar ɓuuri wulde jaw ɗum ko caggal hanki hakkude police e ɓen seppoɓe pooɗe Ndouré yogay nokkuji woni ko duppa ko ponoje woni hen kadi ko magasin uji kela woni hen kadi ko pannoji guitta ha laaɓi berte hoore mum veruji punnoɗi waɗede ha ɓuuri yodde foof itta heela ha boni terre taw kadi ganduɗa ko ñiɓirde muɗum walla mbiyen gar muɗum toon to Kermbay Fall heela duppa magasin uji woni hen heela ɗum woni hanki ko teska curki ɓe gañiɓe woni hen to banggue police woni hen koto banggue civil ko nden noon wonande jamma pecce muɗum on jagode huccodire ɓesguji leydi ndi gam andindeɓe oɗo saaha gueɗe ɗe to jarata e wadde bilan caggal nde o haali ko heela bonna ko o holliti l'état o ƴetti sembe mawɗo no fewi gam jogade nden kay kisal ɓesguji leydi ndi kono kadi ñalawma hanki o pittali jeenayyi keddima hen
ƴiƴam men ndufi ɓen goni wasɓe hen pittali men waɗi hen noon gañiɓe hewɓe no fewi waɗi hen kadi a jaggaɓe ko noon hollitiri wonande laamu leydi Sénégal ƴetti pellital ustude internet e nder genni ndi hayso kuppaka ha laaɓi ko wayno Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok, Instagram ɗeɗa henna kala ɗe ɓuuri wawde sattude vidéo ngaji ɗi yimɓe jiyata kañumen ene ɓeyda fitinaji ɗum woni ko kuppa e leydi ndi ko wona ɗum ko noon internet to banggue neldude haalis walla liggey walla gueɗe goɗɗe ene jokki e nder leydi ndi Sénégal keddorɗen koye leydi Sénégal jahaten koye préfet de Dakar wonande département mo Dakar ha hande ne haaɗi jongnugol moto taw kadi ganduɗa ko ponoje tati ha ɗiɗi ɗum noon fuɗɗi ko kila tan ñande alarba nde minuit kono kadi hande ɓeydama ha fayenma janggo kala ɗum noon ko yidde ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi ndi Sénégal jagorɗo ñawoje leydi Sénégal Ismaïla Madior Fall holliti hanki o kanko Ousmane Sonko tajanaɗo duuɓi ɗiɗi e kaso Ndeye Khady Ndiaye on jeynoɗo salon de massage o kañumne taƴana duuɓi ɗiɗi o holliti Ousmane Sonko ne wawi nanguede e kala waktu e kala saaha e kala ɗo wawi wonde no wawi nanguede heddi tan hankkadi ni koye yamir hoore mabɓe ala kala ɗo heddi ɗum ko caggal hanki nde ñawore nde yani ñawore nde ganduɗa nde ɗo hen waddetake nodditela guele ñawore nde ɓamte walla noddite nde tawno wo ñawa ko ñawore wasdemo tawede ko wiyete comtimas ɗum jeeyi sababu nde ñawore ala appel woodi tan ko nanguede soke duuɓi ɗiɗi ha timma taw jomuma soynotako ni nangue ni lewru haydara goɗɗum wonata koye nder suudu caggal nden ñawore hanki yande yeewi askan wi yaltini ɓattake muɗum on ɓattake noon hanki kamɓene ɓe kolliti koɓe jonnani ndeɗo henna ñawore wonde complot yadani haydara so wona ko dawrugol ko ɗon ɓe bindi ɓattake yiddeɓe mawɗo leydi ndi caggal no jogori ndi fewani ko accidde laamu ngu ɓuuri yawde e yaccade to ikkada woni université Cheikh Anta Diop ko hande jangde fonno fuɗɗitade toon kono yowama ha ala ɗo haaɗi haɗa tan koto jaam daña e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko hanki fitinaji mawɗi teskama toon to université won winoɓe won basde toon fittandu mum kono gardiɗo université o yeddi ɗum o holliti hay goto ma yani toon ko wona ɗum ko to kuddu wonande campus restaurant o kañum heela ha ɗiggi ɗum jeeyi sababu on ne fannu kadi uddi étudiaji hewɓe wonnoɓe toon ko ci bagasuji men jalti beele jaam dañe e nder nokkuji ɗi kala keddorɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal to Kaolack seppoji Gulli Diawa baɗɗi toon seppoji wonande seppoji baɗɗi toon taw kadi koto Kaolack wonande sukaɓe seppunoɓe yinnoɓe yande e galle maître Alhaji Diouf woni avocat mo Adji Sarr wonande caggal nde ɓe jani e galle caggal nde ɓe jiiɗi yande galle directeur général mo Senelec taw ko Pape woni Pape Mademba Bitteya ko wona ɗum ko wonande jagoɗo Mariame Sarr ɓe jumodiri noon koye galle wonande maître Alhaji Diouf ɓe janoyi e galle wonande Tanum Baye Niassa ko ɗon histoire o haaɗi to Doudou Ka jagoɗo Yangara boli dowa mo Dakar kañumne hanki hewɓe seppoɓe jamma jiiɗino yalde galle mum ngam duppude nayi mabɓe mbiya teeb kaɓirɗe mabɓe kala tetta ɓe noon tottirama ɓen daddiɓe ɓe teskama noon ko wayno Mbacké kene wona 40 suka nanggama toon Kaolack 30 suka Dakar ko nangga ko ne heewi no feewi ɗum ko caggal hankinde hewɓe jalti toon to Ziguinchor ma en kettoy hen musidɗo men Amadou Sa keɓe e nder kabaruji meɗen keddoɗen ha joni koye nder leydi ndi Sénégal jeeheten ko toon to cité Keur Gorgui hande o nden kay kisal manggal ɓeydama toon wonande toon to cité Keur Gorgui ɗum noon ha hande ko ɓeydude nden kay kisal galle Ousmane Sonko subaka hande o ko ɓoyani ko to Parcelles Assainies toonne kadi ko pelɓodiral manggal ummiti toon aljuma hande o hakkude sukaɓe kamɓe ɓen polisaɓe ɗum noon ko hakkude kaaƴe garnatuji kamɓene yiddeɓe ko Ousmane Sonko nde accitte gon seppo noon reeɓi ha yettoyi pont Kasba ko wona ɗum ko noon ha ɓattoyi pont Kasba yi ha ɓattoyi croisement 22 mo Parcelles Assainies kono leelani tan ɗen gueɗe dartinoma Walfadjri kañumne wasi signal mum ha laaɓi ɗum ko hanki kuppa signal image mum ala kala ko feeñata wona to canal wona so TNT ɗum noon ɓe joofi peɗeli
ko gadiɗo Sénat woni Babacar Diagne on holliti ngol lawol wona kañum woni caggal ko letta caggal nde ɓe kolliri fitinaji baɗoji ene ɓeyda mette e ɓiɓɓe leydi ndi ɗum jeeyi sababu laamu ngu ƴetti pellital uddude ɗeɗon gueɗe jeheten ko toon to Galoya jeeɗa toon to Lugge Toroɓe taw yen toon musidɗo men ceerno Siraji Diallo mo nan ka Galoya FM wonande catal taw kadi ko heblo wonande catal ngal ganduɗa wonande union Galoya taw kadi ganduɗa ko ballowal tawama toon to Lugge gam nawde toon balle mawɗe wallidde wuuro ngo to banggue faggudu Siraji Diallo mo nan ka FM. ñalowma hande o eɗen tawe ɗo e cuuɗi meɗen Lugge Toroɓe taw sababu oɗo ñalowma hono fedde wiyetende union Galoya e projet mabɓe biyeteɗo ngaalu ɓe gaddi kay to ko matériel jonɗo ko fate kay jardin ngaji gam wallidde yoga e pooye taweteɗo ɗo hen e nder wuuro meɗen Lugge Toroɓe ken abbo kay 44 foyre wawi kay hebde e oɗon matériel gam kay haɓade ngakkere haaro nduru e wawde kay moƴƴinde hono gurdam ɗeɗon pooye wonaniɓe weltare no fewi dendagal kadi autorité ji taweteɗe nder arrondissement mo Salde ha tenti kay commune mo Mbolo Birane e wondude e Galoya ɓe gari kay tawtorede oɗon ñalowma taw noon ko yaadude e partenaire biyeteɗo kono mundo jokkodiral mabɓe e union Galoya ha ɗeɗon golle mbawi yuɓɓude ko musidɗo moɗon Siraji Diallo mo haalirde nan ka FM Galoya gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Siraji Diallo sen gewi to Galoya ha to nan ka Galoya FM kala jeeyeten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabaruji garandi en gila hanki tan ha faynmal juma hande o to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdoulaye Sarr a salmitama e dennagal hetto Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno hanki dey Ziguinchor muusi no fewi ƴiƴam kewɗam rufi waɗi belsi en waɗi tato mayɓe hen goto maayi ko midi on ɗon wiyete Sidiya Jeeju on ɗon maayi ina wayno yeehi ha heɓanma tisubare biyeteɗo Ousmane Sarr on ne yara duuɓi nogas on ne kadi fella e becce on ne kadi maayi yahanma ha heɓanma 6 heures biyeteɗo Ousmane Bodia on ne kadi fella e kural e hoore ina wayno sukaɓe manifestation hanki ɓe bonni ɗo no fewi ɓe duppi autoji kewɗi ɓe jeehi to affaire yakare gardinoɗo ɗo henna on ne kadi ɓe bonni galle makko to e Gumel ɗum ɗon ɓe gayni ɓe mbaɗi ɗum ɗon ɓe ummi ɗon ɓe jeehi école aji ɗi ɓe jaltini sisuji ɗi ɓe duppi ina wayno école Bukot luutaka hen école Gara Dakar école Lindiane yentude SM to e Nema on ne kadi luutaka hen ɓe jeehi to kadi e lycée toon ne kadi ɓe bonni kadi ha boni ɓe mbaɗi toon kadi gueɗe bonɗe ɓe jeehi kadi IPRES ina wayno ɓe kili ɓe bonni ɗum kadi ha boni ɓe duppi ina wayno hanki ƴiƴam kewɗam bonande hewde waɗi ɗo henna gari ɓe gara hakkude police ji ɗi e gendarmerie en ɓe e sukaɓe ɓe ina wayno noon nde yahanma hanki ha heɓanma 21 heures jamma woni 9 heures hunde nde kalmideji fewde joni subaka he ha ɗo mbatten journal ɗo ina wayno yimɓe piniri ko jaam circulation on yahano hanirtane yimɓe ne jahano hanirtane bangeji foof ina wayno waɗi jaggaɓe noon hanki ma won 17 ɓenne kadi nani e juuɗe police ji ɓenne kadi jaggama hanki noon ina wayno Sar Abdoulaye Sarr ko mawɓe koye mum rewɓe e sukaɓe e fofo kamɓe irtodiri nde ɓe gari to marché to ɓe gone wiide yo yimɓeɓe uddu eɓe beddo kaaƴe ɓe naati e nder marché ji ɗi ina wayno hanki de ɓeɗo jogui jasiji ɓeɗo jogui labɓe ɓeɗo jogui cabbi ina wayno oɗo marché hanki de wonko natti hen ko jiida e Sénégal naaɓe tan no andiranoni eɓe mbaɗi masque ji hay goto a wawa yiide yeeso muɗum ɗum noon Bignona kadi luutani ɗum hen ina wayno ɓe mbaari laabiɗi manifestation waɗi toon ina wayno joyo kadi belsi toon hanki kamenne ɗum ɗon ina wayno natirde Bignona e yaltude Bignona foof ɓe mbaari oto wawa yaade oto wawa arde hay goto wawa ɓe mbaari ma won fodde heure-uji 3 ɗum ɗo circulation o ina waɗa bolok ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko motto kabaruji ɗo foɗa radio Ziguinchor jokkodire Sar Abdoulaye Sarr yalla ko walde jaam.
Amadou Isaga Kebe sen giwi tonto leydi Sénégal Ziguinchor leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jonde hanki yuɓɓinama toon Toroso Mauritanie taw kadi nden jonde yuɓɓini ɗum ko jagoɗɗo gaynaka mo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuldu woni Mohamed Wuldu Abdallah Wuldu Ousmane hakkude makko e Samba Joben Ka taw kadi ko jagoɗɗo lomtiɗo Amadou Ba nden jonde hanki ko mawninde ñalawma kosam saabu siftinde on kala ñande goo lewru juin nder windere nde kala ne mawnine ñalawma hutorade kosam nde tawno kosam ko gurdam ɓiɗɗo so jibinama mbawɗo wonde kala addutonade hunuko mum ko kosam ko wona ɗum ko kadi ñalawma hanki o ko ñalawma suka nde tawno suka kadi ene moƴƴi toppitade nde tawno kañum mawnata ha wawa lomtadema on ñalawma noon hanki yuɓɓinama ɗon ɗo Rosso ɗo e tawtorede Samba Joben Ka mo leydi Sénégal kanko on jagoɗo mo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue gurdam hakkude leydi Mauritanie kami leydi Sénégal to banggue jokkodiral jawdi daridi so yeehi ha julde taske ɓattima Sénégal ne heewi adoyde ujunnaje jonde no fewi taw ko jawdi toon to leydi Mauritanie ɗen gueɗe kala ɓe jewtidi ɗum gam teskede ɗo tan e julde taske di hen ko balɗe nogas pawɗe ko ɗum jeeyi sababu o saaha gam yidde uddidde ngol keerol beele ɓen aroɓe kadi mbawa wonde jaam e kisal nden ka ha gueɗe ɗe kala ɓuura rewde lawol to leydi Mauritanie keddorɗen ha joni gartoten koye ñalawma to leydi Mauritanie keddorɗen jagoɗɗo finance mo leydi Mauritanie woni Wuldu Mohamed dañi joɗodade e joɗaniɗo taw kadi ko Fonds monétaire international woni on mbiɗa anta anguwi ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue gueɗe jokkodirade e ɓeydude jokkodiral hakkude ceetal windere toppitigal to banggue ngaalu windere nde kame jagorɗo on toppitiɗo finance mo leydi Mauritanie gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Sahara Média ɓe kolliti wonande financement giwɗo e afro américain taw ganduɗa ko ceetal payodingal jaltingal kene tolno e 30 millions de dollars ɗum noon ko ñande 31 lewru mayduɗo hen ndu e tawtorede jagorɗo ndema gam wallide rewɓe remoɓe nder diwan ɓoggue ha ndema ɓuura ƴellita toon kene tolno e ujunnaji 2 hectares woni ko heblana ndema guila e lugumaji ha e maaro e goɗɗum kala gam yaltinde diwan o e caɗele ha laaɓa ɗum noon e tawtorede wonande gaydo Ibrahima taw kadi ko goto e dillowo e ngal cattal woni afro américaine yuɓɓinde ɗon société ji timmuɗi baɗɗi fayida ha yimɓe ɓuura wawde gollade golle paydi no fewi caggal balɗe ɗiɗi seppoji gulɗi jaw juɓɓinadi e nder leydi Mauritanie hakkude Nouadhibou e Nouakchott ha fayenma nder leydi ndi ko wayno Juwayrada ko noon e gueɗe ha fayenma e lappol palol dande ma yogay guure ceppunoɗe toon ɗi seppoji noon ɗo sa teskama jaam arti no fewi e nder leydi Mauritanie ɗeɗo hen balɗe ɗiɗi ala kala ɗo teska hen ko fade banggue seppoji so wona o saaha teska hen ko nangle kewɗe ko wayno Zuwayrat ken tolno e nogas ɗiɗi neɗɗo nanggama toon jeetato ko Sénégal naɓe tatto ko Mali naɓe goto ko Congo najo gaddama to Nouakchott ɓoyata ma nawte leydi mumen to Nouadhibou kene foto wonde 9 kañum toon nangga jeenayo ko hoɓɓe kono ɓen kalani holi ɓen nationalité ji kono kadi ko ɓen nangga e wiide jayde al akhbar seppoji goɗɗi baɗɗi toon to Nouadhibou ha joni kene fotonde sukaɓe nogas nanggama en taw ko mineur en ɓe jettaki duuɓi 17 toon to Nouakchott toon kadi seppoji baɗɗi toon hewɓe nanggama toon ha tenti yogayi leeɗe ha ganduɗa otoji duppa booli duppa gueɗe kewɗe jeyno sababu noon ko caggal mayde oɗo hen monsieur Dioba jaltuɗa ɗuna ñande jamma altina ha jeeyi sababu ndeɗo hen filñitare taw kadi ko caggal nde nottoyno police toon to commissariat mo Sebakha ɗon ɗo police yaltini kañumne haala nde holliti ko haɓannoɓe jano serdoyde omo tawitino hen kono kadi ɗin konnguɗi pennama hollita wonano woori ko leptaɗo toon to commissariat to wattidi to hôpital toon o yalti aduna ko wawi hen wonde kala caggal no procureur wirno o saaha dossier ji ɗi ɗaccama e junggo expert Maroc najo to banggue autopsie kono ha hande ala taw ko gasi ko fade banggue maydi Oumar Dioba ala kala ko haala en taw noppi noon nana jappa tan ne fada ha hande holon jencudi jogordi yaltude ko fate oɗon fanno jeheten ko tan to ɓoggue
wonande maayde Mouhamed Wuldu Samba ne jokki haalede haa ɗo henna ɗum ko caggal nde koreji makko kollinno wo maayi ko nattude ɓogge jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu leydi Mauritanie yeddino ɗum holliti kanko kay o waasi fittan makko ko yinnode mo nadde wonande commissariat taweteto ɓogge ngam yidde helde wadde hen jango kono kadi mawni ko fenni ɗin konnguɗi holliti wonata no waasi fittano makko hayso tawi woni gouverneur ari toon yettinde duwaw hoorejo leydi ɗum kay yoniɓe tan ko ƴiiƴam ɓiɓe jaaɗo e dow ŋañŋañalde ndeɗen gueɗe jurnitte sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali ñalawma hanki o ko ñalawma mawninde sukaɓe e nder windere nde kala ɗum noon mawninama hanki to Bamako lamorgo leydi Mali e tawtorede ambassadeur de la République populaire du Sine on ambassade mo Chine tawtoraɗo o wawi rokkide toon jeenale kewɗe ala mbiyen kadoji kewɗi no fewi wonande ɓen sukaɓe ɓe jinnamen dogine gaari moltade to Bamako ngam hakkude leydi to wasdeje no fewi kono kadi ɓe dokkama hen gueɗe kewɗe ngam muñiddeɓe ha tentiran gueɗe nawaɓe to école aji en muññitaɓe to banggue gurdam kamɓe pijirloje ñamdu kala ɓe tottama ɗum ngam rokkede gurdam nde tawno mosnude neɗɗo ɓuuri woynude neɗɗo woni jalnude neɗɗo ɓuuri a woynude ɗum ɗon gila ha joni keddoɗen koye leydi Mali gila tan wo udda to dumbirde makko to ko gila toon o porti plainte on plainte noon wo joƴƴini ɗum kanko on portude plainte woni Mouhamed Youssouf Bathily mo ganduɗa nangaɗo taw kadi ko chroniqueur jaltinowo e kala saha konngoli mum nanguiranoɗo wonde ne joofi peɗeli laamu leydi Mali wonande kañum yooɓi fittandu Soumaïla Boubeye Maïga mo ganduɗa gonnoɗo hoore jaggoɗo dawriyanke basnoɗo fittanu mum hitande yawtude ko wona ɗum ko noon kan haalana jeeyi sababu jeeyede nanggal makko porte plainte ko wonande procureur de la commune 6 mo Bamako woni Idrissa Hamidou Touré o holliti on nanguimo dow ŋañŋañalde uddimo taw ala kala ko wi Haydara Diayndiyanke mo Mali web baɗɗo jillu mum ngam yurnitade teskede hol aadi o ko 18 heures sanga juulal futuro so yoni kala nagge mayge walla mbaalu walla mbeewa mum kala kay ko maayi mum heewi tan ko weddoyede jiibi kono jiibirta woni hen jahat gadditoya ɗum kutta ɗum ha laaɓa gadda tewo coppa ngan sanga waɗi dibi yeeye woɗɓe ɓe gara ƴakka mbiye tewo saafi taw noon ko jiiba ɓolo joomum ñaami ɗon woni hen jeeye mbadda e maafe woni gari ko goɗɗum holliti MS musculé gorko wiyete noon taw ko kewɗo doole no feewi mo ganduɗa darde makko ne wona 1m70 taw ko ɓalejo kuƴƴuma o holliti duuɓi 4 omo woni buuse to noko mbiɗeɗo keñe ba omo wara jawdi maydi ko noonne kadi omo yeeya nayyi mayɗi tew muɗum kono o teskaki ɓen ñamoɓe woni hen mayɗo walla gañiɗo kanko duuɓi 4 tenggurengu ko on tew o ñamata o meeɗa ñaw o meeɗa gañade o meeɗa mayde hen firti noon ko on tew fotani harmude foti tan ko ñamede kono kadi o holliti ni inde makko ni téléphone makko rokkirta kono kay aadi ko jamma tan so janggi ko weeti ko kala hewɓe ñamata ko ɗin tebbuli ngam buuseɓe hewɓe ne jeeyi ɗum wona konnguɗam ko konnguɗi on MS mo ganduɗa kalda ɗum haaldi ɗum e jayde Mali a wepa keddoɗen koto leydi Mali wonande Roma jarruba campagne sumgoji wonande référendum ko hande jamma minuit nden fuɗɗoto hunade eyi walla ala ɗum noon ko yidde heɓanade 17 ndu lewru darindu hanki ndo ko nden Mali jogori suɓoyade bettaɗe jaadi ko mo leydi o yiɗi wadde leydi ndi ko eyi walla min jaadani hen ko ala kene fotto wonde million ŋaji 9 taw ko carte électeur biométrique woni ɗo saha ko heeɓi kala joom kartal mum ne wawi addoyde carte muɗuma sen giwi to leydi Mali paɗen ko to leydi Guinée Conakry nokku mbiɗeɗo Kamsar e leegal biyetengal film ene tawi nder préfecture mo Bakke sukaɓe tato hanki mbasi toon pittali mumen hen ɗiɗo ko nde won gotel ko gorel ɗum ko caggal nde ɓe gonduno e nene mabɓe e nder boutique nene mabɓe ɗo yiyata maaro toɓo manggo noon jippi haaɓe donki hodde galle mabɓe yumiraɗo noon felliti defde toon maaro mum ko defanno kono defete ko ƴulɓe noon mbaɗi carbon on carbon noon waɗi cuurki mawki no fewi to sukaɓe ene ɗaani ɗon ɗo defata ɗo cuurkiki noon naate sukaɓe donki fofde ɓe gone fettade ɓe paɗɗi omo lullamo luukal koye toɓo wona
nde yimɓe garatanoɓe to hôpital biyeteɗo hôpital ananima kamɓe kala ɓe duttima e joomi wasanan loskoji goɗɗi enen jokki hen to Guinée keddore enen teskinen tan wadde cuura e suudu waɗa hen tan cuurki ha heewa lelna toon neɗɗo walla lelɗa toon ko hunde nde moƴƴani walla jimde cuurki walla hande ni yimɓe urorto leɗɗe ni cuurki kewki moƴƴani ene bonna cuurki yo won cetto kunal walla so wonde ni hay a dara to Guinée Conakry keddoɗen ha joni Ibrahima Diallo ko goto jeeyaɗo cetal FNDC kam haɗa yaltude leydi ndi hanki ɗon ɗo yano to Bowal ladde waji ngal Gapsia yidde yaltude leydi ndi police tetti passeport makko hollitimo woni koye contrôle judiciaire kanko Oumar Silla ɓurandire fuñe mangue ɗiɗo ɓe cuwa taw accitede ha laaɓi sengiwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire jagoɗo Yangara Amadou Kone hanki fuɗɗi wonande kuulal ngal ɓe gasduno 17 janvier 2023 ngam yidde change plaque immatriculation leydi ndi immatricule leydi ndi kala watte immatricule aji keesi taw ganduɗa ene yuɓɓi taw kadi neɗɗo wawata wadde hen gueɗe goɗɗe ko wayno wahlude ɗuma walla jogade hen mbadiji ɗiɗi hanki wo tawtorama ɗum toon to légal commenci ngam ñimnude ɗum e fewnude ɗum o holliti otoji ɗi kala koko mbaɗa ɗum ha ɓuura jogade nden kay kisal siftinde ɗon oɗo dumuna kala leydi Côte d'Ivoire koko ƴetti pittali yimɓeɓe joloɓe otoji e juuɗe beele accident ji gusto yimɓe gona e jaam to leydi Burkina Faso capanɗe joyo koɓe mbiyata terrorisme ceɓɓitiɗo ɓen goni waraɓe ɗiɗo civil en mbasi en pittali mumen ken tolno en jeetato jambour en gañi hen ɗum koye attaque baɗɗoto ko mbiɗeɗo tibu noon ne tawi nder province mo Lurwa e nder leydi ndi kene wona pittali capanɗe joyi heddi hen ɗum ko ñande capantati e goho heccanki o wi chef d' état major général armé gendi leydi Burkina Faso to Burkina Faso keddoɗen NRC ko cetal jurnittogal ko fate ɓengue doga molto en hande ne teska leydi Burkina ne jeeya e leyɗele ɓe yimɓe mum ɓuuri wawde dogde moltoyade caggal leydi muɗum gila tan 2015 hitande ujunaje ɗe 15 ha yettiɗo ene teska kadi wonande réfugié ji ɗi Burkina Faso ko yimɓe ɓurɓe yeɓede toon to leydi Côte d'Ivoire to RD Congo mandat de force de Afrique de Est wonande leyɗele jeeɗiɗi dendinde sembeji mum neldi toon to leydi RD Congo beele jamne ara toon gam habtade hoɓel mo M23 manda mabɓe gasi kono ɓe ɓeydanama hande maɓe keddo e nder leydi ndi hay so tawi woni guila ɓe gaari ala kala ko gasi hay dara joolam jaɓeri jeyeten koto Iran yidde mum ko moƴƴitinde jokkodiral hakkude leydi Égypte ɗum ko caggal nde ɓe taƴodiri kene tolno e duuɓi 4 ɓe itotta koye foyre wotere kono hande o siftinde ona leydi Iran rutitima e leyɗele golfe kame leyɗele arabeɓe ngam wontude jaam gona neɗɗo goto no deftere wiiri en yimɓe kala julɓe kala ko neɗɗo goto leydi Russie holliri waɗama jangu e nder région muɗum woni région mo Belgrade ha ganduɗa waɗi hewɓe egginaɓe oɗon nokku taw kadi on drone iwi ko toon to Ukraine jeeheten ko toon to Uruguay to ne kadi ko seppoji mawɗi mbaɗi toon holko kewi toon ŋakkere ndiyam jareteɗam gam teskede yooro ne ñaami leydi no feewi hewɓe kewi hutorade ko ndiyam kaɗɗam yogay fannuji ɓe kolliti balɗe 26 wadere simtani robiñ ɗum noon ɓe erima gouvernement de ɓeydata hanki ko seppo wulgo jaw woni ko waɗa toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen so ala ko faali ñalawma janggo ma en kettoyo musidɗo moon haali ba kono seftinde on wonande connexion internet ene ngakki no feewi hakkude Mauritanie e Sénégal kala son ji amen tan bisimilla so wonno way kadi ganden ko caɗele weeyo jiɗɗi hen